Diwal Taraba ak Bukefas mettini hala kippeden sanne kubarol fere ngol sawro mo ko rarani shakol kubaruji Emmanuel Bello wurtini do hala kan wi gomna Kefas holli mettambera mun sanne do hala barol yimbe dudbe ha nokkuje godde nder gifa Karim Lamido o wi bo laamu mako hosan jardude shembide dow tabitingo tawrabe aybe ha kippeden nangama kitama fedde police en ha Diwal Taraba ngal ma tabitini kubaru fe anongon hawtade e wigo tabitinobe ndenagu dudbe gerbama ha nokkuje den do tinare igo jonde jam e holare lornama fe ano joni ongo wari caggal fitina gorka hakkunde durobe e remobe ha gifa kander asaweje chalide sabu soinde pampamtiral ko rarani hala gese e durgol yaa'u ciwto gembu jalingo RFI fa wuro hertirgo e kerol Niger e Nigeria wuri jango musgo e mayirdu yontere nde e jamma alkamisa fay aljuma hare musnde wadi hakkunde konukobe Niger e yimbe gomo État islamique catal hirnange Afrique kulyankobe naati gore kewde difa hadi kono Niger yaltindebe wonande seedeji jagodiral ngal yihi ha subaka siwilbe e loggi hakkunde pooje dide go gomo jihandiyankobe koko ummiti e wertango lac Tchad e de jonte cakkitide Mali diddal doctorebe suudu safrirdu ñoro siwlanobe aset hanki e sahande be gartata nonu lal to kay goppitama e subaka hande e kabaruji di kebden ciwlugol mabgol non wonno ko e wuro ina wiye Tringa Marena hakkundi kay e Sandare Côte d'Ivoire ko adinde ndungone nata laamu ngu fuddima hirjindi besnguji di no beydiri labal e senare ngam habadi tuundi e der balde tati orgal wadama yirlade e leede kewde lamorde fagud Côte d'Ivoire ngam hollude yimbe be ko be kane wadde so on saha yonti Abdoul Aziz Diallo. Désormais, vous ne devez plus jeter les ordures partout dans les rues. wano wowiri non kalumo mawngo porbuwe yimɓe no heewi no ƴawre no jolde hakkunde taabe yeyayɓe acceke e miranji liƴƴi yornaɗi gollayɓe e jagorgal halfangal di eɗen e laɓɓingol saare nden hiɓe jinda ɓe yiida e yeyayɓe ɓen Lassina Fofana ko hoorejo nulaɓe jagorgal ngal. Il y a des maladies qui sont liées à la salubrité. ñabbeeli ɗuɗuɗi no humodiri e angal laaɓal ngal wona nawna jonte e ñaw tifoyde no hikki e ɗum nde toɓaɗe wo jooli ɗin udday loope poore kunte leɗɗe e hirindije kiɗɗe nde jooli ɗin heewi ha uddi wo ndiyan ɗan hebbina laawi ɗin ɗan naatana cuuɗi ɗin inonder les maisons. E nder saare nden halfaɓe laaɓal ngal no eti beru maɓɓe on fota kono e tasakuye Jean Kouassi jeyaɗo e faggorde wi'etende Eco e Burni wi'i kamɓe tum ɓe hunnanta himo jertinde jama on fii laaɓal ngal. Des fois ils déposent ces ordures dans la rue. hen sahaji yimɓe ene berlo tuuni mabɓe e nder beddaji waɗɓe e nder beeli walla e saraji laawol ɓe hen noon ne moggino e saaha toɓo ngam wellade tuuni mabɓe. La saison des pluies pour jeter ces ordures dans ces caniveaux. leydi Côte d'Ivoire siñcuno sariya fii laaɓal kalannode hitande ujune ɗiɗi e nogaye tati hinde eɓɓi fawugol jukkoje tiiɗuɗe kala bonnuɗo sariya on no jeeya e ɗum sukugol mo haa ko yonata hitande e ittinede jawdi iwde ujunaje 40 ha million goto CFA. Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI. jarama Abdoul Aziz Diallo. Gaza fedde daraninde civil ɓe nantini hanki mayigol yimɓe jeetato ɓe mbara ko e fiyande Israel e ko nantini nden fedde hanki kono wonande hilifaɓe cuuɗi cafriɗi ɗi ko palestinaɓe no gasettato mbara hande e piyande Israel ɗen maydel mbaɗi ko e nokkuji certuɗi to Khan Younes banggue warga Jabaliya to rew e Nusayrat hakkunde Gaza. hettiyankoɓe tedduɓe ko ɗum keɓɗen tongude e kabaruji ɗi joni joni ko yewtere mon coftal ɓalli men yadude hen e lobbo labaji équipe mum on jarama. coftal ɓalli men Aissatou Ly. Booli Ba anne a yettama heeɗiɓe on calminama on juurama on jaɓɓama e yewtere coftal ɓalli men alet hannde woni ñalande hertorandi fukku koyngel e adunaru ndu ɗum noon toɓɓere men hannde yoyti ko e haala fukku koyngel gila fuɗɗi hanki ha hannde wayloji kewɗi noon gaddama hen var alano e banggue sariyaji fukku koyngel ne wonko heewi ko hesɗi hen holi ɗin sifa holi yiyande mon hen fukku koyngel no wayi waade foof ɓamtade e leyɗe goɗɗe ɗe e banggue Afrique kam walla mbiyen Afrique kam ko daɗira ene heewi holko woni caɗele ɗe e holko Afrique hani wadde gam heɓtade leyɗe walla mbiyen tan ƴellidde fukku koyngel muɗum holko woni kadi darde rewɓe e fukku koyngel tedduɓe ɗum foof mamin jewti ɗum hono wowirini noon yaadude hen e hoɓɓe men min mbi on bisimilla ko ɗum woni toɓɓe ɗe.
heedi e karallagal ngal ko Saliou Diawo kam e Malang Sonko ɓe beltanama min calmini kadi yaadiɓe men Aruna Dem e Dieynaba Sow on calminama a salmitama Aissatou eɗen calmini kala hettiɓe en ewo Dieynaba Aissatou li en calmini dennagal heediɓe kala Dieynaba mari ha suwa wattade dani ma nde ne lestide yoro anne a salminama aɗani boggol gol Aissatou mi salmini mon mi salmini ɓe gonduɗa ɓe fof ɓe hettotoɓe eyo a jarama tedduɓe mi haali ɗum hande yiɗɓe fukku koyngel daaroɓe fukku koyngel e dilloɓe fukku koyngel ene heewi ley adunaru ndu kadi fukku koyngel ko nanata e leyɗe e banggue faggudu ha e ɓamtare ene hisotako kono daaroɓe foof kawri e gueɗel woni fukku koyngel hanki e hande ene serti holi ɗen wayluji gadda e banggue fukubal maro hade min garde yiyande heeɗiɓe ɓe mi accat on tan onon e banggue mon oɗon kon jayɗiyankoɓe hertorɓe fukubal mara oɗon gandi oɗon mbawi sifanade men seeɗa hade min arde e varo bamin haala mum saabu ɗum kam yimɓe foof ene gandi ko kesum koko adda ene wayli kadi ko heewi so diwi varo banggue sariyaji fukku koyngel ko hesɗi ko wodano maro ko mbawɗon limtande amen seeɗa tan hade min naati e yewtere nde Haruna en jii var ari en jii goal line technology ɓe ɓeydi ɗum hen waɗino ɗo duuɓi caggal ɓe battino hen arbitrage joyoɓe ha tiɗo gona e caggal ɓe nannino kono joni ham hesdi o woni ko wiya wonde paaten ɗo saison garowo mata kala pettoɓe ɗum ɓuri hestude hen ngala haaldude droit haaldude e arbitre o capitaine o tan sawi wona capitaine a faye arbitre aɗa haala walla wona wiya haali tan aɗa dañ carton jaune ndeno dakaji ɗi kadi woni gardien de but o kankone o ala fartangue jogade balo ko diwi hojomaji jeetati majande so tawi waɗi ɗum no wawi balo aɗan arbitre tottannomo coup franc indirect joni noon ɓe batti so jaggi o jagga heewi ɓe mbawa limde haɓe ganda par ce que décompte o ne leeli seeɗa ɓe mbi wonde so jaggi balo yawani wadde ha kojomaji timmi ɓe mbatta corner équipe joguinoɗo baɗo attaqué o kañum tottete corner o hunde nde ɓeydimo jiiɓade yoro haade mi arde e Dieynaba ko an garan mi taw an e banggue sariyaji an ko mbawɗa limtande amen e seeɗe tan wasa judde eyyi ɗum ɗo fof koko hesɗi aɗa andi noon gila 92 ha joni ko wiyete ko FIFA woni fedde nde ganduɗa kañum jogui kala ko fayi e fukukongal ko nden fuɗɗi addude sartuji kewɗi kesɗi ɓe puɗɗiri sandari ko wiyete euro 92 ko Danemark gagnino ɗum no ɓe jeehi ha heddi minutaji capantati bal moɓe jogui kala ɓe tottude goal mabɓe goal nanga e juuɗe nden aɗa wawno tottude goal an son onon gondi équipe mais sa totti balo goal o wawi nangirde juuɗe makko ɓe mbi ɗum ɗo nattani football mayat ɓe mbi joni ara goto wawa wadde passe goal sa waɗi passe goal o fettat kan ko pettowo wonata o wawa nangirde juuɗe makko guila nden noon aɓe mbayla so ɓe ndenaki maɓe mbaylu haɓe mbayla koɓe fotani waylu jeeno accu haalde malak yo acce yo algari heɗo ko haalete ɗo ko accugo ɗo soɓe ndentaki ko mbeɗa andi tan mbarɗeno yimɓe pettu wayluji ene keewi hande daranoɓe adan a wi 92 kitali adan hande hanki daranoɗo hanki hande sene dara kañum ene wayno dahamme won mbiɗo auditeur goto keɗotoɗo mbiɗo lamɗam natti wodde e banggue pettugol ngol machine aji ɗi ko lomti yimɓe an kam ka suko ni aɗa nana Mourinho ne wiyanno sa rawande mi nani mo wiya sa nanni hankkadi hoto dog aɗa diwara amala welto fata arbitre var o wiya naati kono kadi walla res kamɓe ko saaha mabɓe wonno oɗo saaha ne kañum ne ko hawri ko wiyata ko ɗum weeli ɗum moni fof e yonta muɗum e yonta mum hay so woni kam machine aji ɗi natiri hen ni no ɓurti yimɓe kañen ene poti jogade hen koy kono noon so paaden ɗo de hulɓini seeɗa kono kam nde jaggi ha joni kam ko kawrumi ko ne weeli so vidéo de no usti he football na leerna seeɗa ma yimɓe gandu kono ham so wiyama hankadi sa nannine hay sinno hakkude tene tolnita nanuɗa min ham hunde ɓuuri hawde me règlement he woni hors-jeu ji hen sahajo leera yimɓe fof no gandi hors-jeu waɗi arbitre touche woppa yaaha so won kelɗo walla baraɗo e lawol
ɓe garta gonta probléme so leeri tan hay siñi haala barkala aɗa wawi fadde ha kono ham wona ene wayno ene jeeya e wayloji ɓurɗi mawnude e banggue Fuku Balo hol yiyande heeɗiɓe ɓe keɗoɗen garten Omar Bassoum football ndeno e joni o ene serti seeɗa e oɗo joni ni waɗi waar min ndema e banggal am puɗɗimi yedde football 93 ha 2014 football ne welno nden football ne welno jour uji fof ne mbawno football leydi fof en jogui joueur bawɗo hakke ɗi hakke tata walla club fof en jogui hakke 4 walla jeegom taw ko fof expert uji nden kadi alano var bi marqué tan marqué so arbi jaabi so jaɓani e gasi jour nden ene jontono nden kadi vraiment yimɓe fof en jiiɗi football nden haadi wonano haadi affaire e haalis jomum yinno tan ko dañde inde martaba pour janggo ene wawa haalede liggono leydi mum liggono club mum kono guila noon waara oɗo ari joni haadi wajiɓe e natti juuɗe comme nden ni ko fof hoore ka juuɗe joni ɗi haadi koɓe ngala ni mbaadi ni jontaɗo surtout Afrique joni min gam waara kam sinon saka ham yo itta en bonna ko heewi a yiyat neɗɗo marka welto hen ya ƴeewi wiye hayta coupe d'Afrique ɓendiɗo Nigéria contre Afrique du Sud ene woodi bi Nigéria goto mo markuno ani de nde coup franc wonno ko début ɓe marki ha paari ɓe gulli ha paari ɓe jeeki waara ɓe no action jeeno ɗum ko Afrique du Sud dañɗen penalty maro siflani Nigéria hefti ballon waɗi ɗum contre marki ɓe gulli ha paari ɓe jaari ha ɓe mbatti action ɓe kokkiri ɗum Afrique du Sud penalty o bi Nigéria o waɗa anniɗe football ndeno ham kanko ɓurno hede lamɗam par rapport joni Omar Bassoum koyngal kon ɗum piiji ɓuuri waylike min de ko welɗilan wano addugol o VAR pour ɗoytugol guyale ɗen par ce que andi hari arbitre décida e tugoyna ko bima ena bi ko penalty ma ena penalty validé ɓay koko décision makko ƴette kono joni si ella waɗete VAR on ndaare ha laaɓa si o ƴetta décision aray ɗum kadi no anda si o jamfike si o jamfaki ko yilti e ɗum hari kadi nayi bi si goɗɗo marki bi e leydi jananiri aray ɗon ko point ji ɗiɗi ɗum ɗon kadi ko itta kon haray ko hunde moƴƴere fu koyngal hanki fu koyngal hande ina gotum serti seeɗa hanki hari ko fijindaru tunnu kono hande ko fijindaru wondu ɗum e kalis wonti e fu koyngal wonti business eyo on woni Lamine Diallo Oumar Bassoum ɓe beltanama Fuku koyngel wonti business haade min garde e o kan haala min gadata taw varo ko hunde moƴƴude hande accede e coftal ɓalli e Fuku koyngel jaafoɗon amma koko hani ittede saabu haali wonko itti wonko ɓeydi woni guyka aussi guyka kono kadi wonko ganduɗa kadi ene bonna ɗum ko heewi ene wayno siki foti ko yurnitede tan fotani ittede kam so o wi ko ussi guykade gon kadi wonko bonni won ɗum wadde foti tan ko ƴewtede no kutorgol foti ƴewtede varo itte wonmi kam wonani yo itte ko yo ƴewte tan no kutorgol mum yo ƴewte décision ngaji ƴewte kono kam hoto itte saabu wonko fewni kadi hayso woni wonko bonni eyo min mboɗo jaggi tan VAR no waɗi nafoore kono so wonti VAR mo ganduɗa ma ordinateur adde no fonde ligneyel par ligneyel feɗenel ma gotel ɓurta toon ɓe poti jewtirde ay règle hors jeu o joni kañum heewi tampinde arbitrage VAR saabu so naati ɓe ƴeewa ayi match uji jawtuɗo henne jiya neɗɗo peɗelel gotel ɓurta ɓe mbiya ɗum hono bonno football VAR no nafa so tawi hors jeu no leeri VAR naf so jungo waɗi penalty waɗi kono gueɗe ɗiɗi VAR o min mboɗo jaabi VAR o continue min mboɗo sikkina garta mbiye wona noon ay ho haali exemple mo wi o Nigéria o on ɓuuri hollirde Nigéria Afrique du Sud on ɗon on ɓuuri hollirde wonde probléme gonɗo ene waɗirteni par ce que ɓe ponno dartinde action kamɓe soɓe jiiwonde poti yawde wadde arbitre touche en sahaji arbitre touche en sahaji so wona peut être di Angleterre di hewɓe hen jaggumi kañumen tan woni ligguey men dogde ligne tan or touche yalti bal yalti touche ɓe ballata arbitre te kamɓe hoye arbitrage ɓe jeeya kono ham ɓoɗo jaggi VAR no waɗi hen nafoore no ɓeydi hunde football he aduna he joni kono no eɓe jogui ho wiyete outil baddo nafoore kono no waɗirteni mboɗo sikki bange hors jeu poti ƴewtade jungo neɗɗo walla hofuru walla koyngal wi so ɓanduma foti ƴewirede règle hors jeu foti ƴewtede peɗelel walla faɗo woto ɗum fota won fotani hono a yaani jungo sa fawi jungo ha wala moma dow ɓe mbita wona fotde me i wona sa nanni jungo ma fayi less ha peɗeli ha fot ɗum noon no hawni yorol ko jiɗa wiide min pour min football ko yimɓe mbatta ɗum fettoɓe ko ɓe yimɓe arbitre ko neɗɗo
no petto juumirta ni falja njiya joueur dribble yimɓe fof kañum tan e kan fiya balo boowal hay goto wiyata nawe var ndaare so tawi koyɗe ne wuuri ko woni hen o falji gool bal ara omo wawi ɗum nangude ɓoccitoma naata ɓe mbiya but arbitre wiya naati ko noon ɓe poti jaɓirde kadi arbitre ko neɗɗo falja en koppira noon ɓe guitta var par ce que bonnat tan football ko yimɓe mbatta hay goto wawa wadde feere ha fof rego moƴƴata ko ma heɓa erreur aji so yimɓe fettoɓe mbaɗani ko arbitre o watta so arbitre o waɗani fettoɓe mbaɗa ko ɗum ni woni football ne heewi caysayagal seeɗa caysayagal ngal woni a memetake jana arbitre to wi but wona but ha sendude o wi ko yo mataw var o ene moƴƴi ho wi ho kanko yiɗi rutte football wiide football naturel football aduna o yarata ni football o ne foti yarude hen aɗa andi var o football aysat football jeeya var ɓe ƴettoyi ɗum hoto rigbi ko iɗi nanude var tennis ari jeeya hen batti so bal yani e ligne walla ko ɗum ƴeewe so tawi yani e ligne walla yalti walla yaltani ko pen guidori ɗum rigbi noon ma ɓuuri duuɓi 10 joni nana mbaɗa var kamɓe ɓe jii won han nafi toon ɓe gaddi ka var o ne weli yimɓe fof ene jiiɗi rippude hen aɗa ko tawi var bonnat football aɗa ko tawi bonnat football ko kalmi ko ɗo woni ko yimɓe mbatta ɗum goo ɗiɗi woni hande min komi suka komi petto boowal minen men ngala kalis mo en mbaɗiri var football foti wadde ko foti wonde ko ganduɗa kala to gonɗa fof wonde gotum fettoɓe Mali ɓe ngala var ko tawi ɓe fotta universalité mo football o yiɗa wonta heɓede a haali haala Mali yoro ko mbiɗa ko hande en garat e Afrique toɓɓere wonde nde tan saabu mi wino ɗum Afrique woni nene windere Afrique woni berceau de l'humanité hande fettoɓe ko ɗo guittete ene nawe caggal leydi saabu ko toon fukko koyngel ɓuuri ƴellitade ko ɗon kaalis o ɓuuri wonde hankadi ko Lamine Diallo wi ko tan fukko koyngel wonti business holno Afrique waɗata ha iwa e ɗe caɗele holko woni caɗele ɗe ni yeru e caɗele en kaalino yontere yawtude nde haale safare fettoɓe ɓe gollidiɗo men noon Ibrahima Niang o tawi cafro kertorɗo coftal ɓalli docteur Abdoulaye Ba o waddi e makko yewtere dabɓo keɗoɗen mo garten. min ko docteur Abdoulaye Ba médecin des sports chirurgien orthopédiste traumatologue safroɓe ko femti ko kuufoɓe ko femti e coftal ɓalli cellal mum hande hol sifaji caɗele cellal fidoɓe ɓe heewi dañde eyi ko ɓuuri heewe fijoji ɗiɗi jiiɗen ko gañande ɗe ɓuuri hen heew gañande ɗe gandanɗa après il faut neɗɗo oppiro walla kam heɓa docteur baɗɗo ɗum rewido ko ɗum ɓuuri hen heew ko ɓooya en jiiɗo e Sénégal fiɗo goto e nder dingiral laata ballon e nder ni kawral o yani o maayi ɗum ko addata ɗum ko ɓuuri heew ko addata ɗum noon e ko wittoji kolleri ko ñawuji ko femti e ɓerde ɓuuri heew kala mo jiiɗa wadda noon soit ko gondunoɗo e ñaw ɓerde cuuɗiɗo andaka walla tawa ko gañiɗo e ɓerde e nder coftal mo ɓalli e nder no waɗiratno walla tawa komo ganduɗa duuɓi mo gokkani ɗum wadde kattan wonko waɗa ɗum ɓerde nde horto wawa ko waɗata ko ɗen gueɗe ina jeeya e ko gandanɗa ko e adda wona ɗin accident ji mayde e nder terrain holno ɗum heewi ardude ɓuuri heew so tawi ko neɗɗo ko bannoɗo ñaw ɓerde cuuɗiɗo to ɓerde nde holliri maale d'abord ala ɗum ko mawɓe saɗa andi plus aɗa mawna plus ɓerde maɗa ne mawna ɓerde nde naywa so naywi ɗaɗi ɗi gaccat heew addu ƴiƴam kewɗam no hanniri ni jaaha ha ɓooya ko cikkannoɗa ko ene ɗo tawa natti ɗon won beele ɓen fidoɓe cellal mabɓe walla ɓe toppitta ko safare e soɓe fija eyyi ngal namdal noon ko ngal ɓuuri hen wat solo par ce que aduna he foof no foti coftal ɓalli koko tumaranki eko femti he toppitegol e cellal mumen ha arti noon tengti e Sénégal par ce que hande sa daari ɓe waddaɓe ɗum fof koye club aji ɓe goni haade neɗɗo fuɗɗo football ko poɗɗo jogo licence haade mum heeɓ licence poɗɗo waɗi visite médical c'est à dire ko docteur foti setto o ala ñaw kada ɗo ɗum waɗ coftal ɓalligal namdagal so neɗɗo waɗi ɗum ha paari heeɓi licence mum ko poɗɗo jogo docteur toppitoɗo ɗum e nder hitande hande hol bagginali mbatta fewde e kippaji ɗi ha e ardiɓe kippuji ɗi bagginali
ñalali ɗi guiɗori koye population manière générale par ce que hande so neɗɗo yani ko probléme ɓerde dañi normalement ɓurɗo ɗum o ɓaɗo foti wawa wat hunde so ɗum yawti so tawi docteur aɓe goɗɗani yo nodde gara doga gara mbaɗa ko foti hen ko wat so ɗum yawti club aji ɗi ɓe hen jogui responsabilité par ce que a wawa ko foti no club jogoɗa match a ala équipement jonɗo équipement woni il faut jogoɗa ambulance il faut wonde docteur aɓe famɗi wona urgentiste walla wona médecin réanimateur so ɗum yawti kadi ko laamuji men ene poti toppito club aji ɗi tegaɗi charɗiji kala mbo rewani lawol ngol woda ko tega par ce que so wona noon ko ni tan addata so tawi goto foof yarata kono wawri guetota ko lijjitti beele ɓe ligginta est ce que ɓe celli walla ɓe cellani ko ni tan wattinta tawa neɗɗo wona ko welma fo mbaɗa merci a jarama no fewi ñam salminima eyo on woni docteur Abdoulaye Ba o hertore noon ko coftal ɓalli ko cafrowo eyo ene wayno tan haala men ñande hen yontere yawtude nde koko arti woni haala safare hande ko leyɗele mataw tubakoɓe walla caggal leydi hande investissement kalis mo nannata hande e banggue fukkukoyngel mabɓe ɓamtare nde yarani noon e leyɗe men hande a yiyat gonɗo e diɗɗal ene waɗi caɗele mawɗe e banggue safare muɗum so diwi banggue safare nde ni mamin gar hen goɗɗum kadi way ha e fettoɓe ɓe hande a yiyat ɓuuri hen hewde so ɓetti ha ɓooyi jiɗat ko yaade caggal leydi e kilibaji ɗi saabu ko ɗon kalis o woodi ko ɗon yoɓete ɗum foof on hol yiyande mon hen fukkukoyngel banggue Afrique ŋakkere ƴellitare nde e caɗele goɗuɗe a yiyat petto mettinɗo ni saabu club muɗum jaɓani accidde ɗum yaaha caggal leydi sa ƴeewina dardori e leyɗele men ni waɗi yimɓe mbawa jooɗade to saabu koɓe jiiri ho ɓe dañta ɗum to ay sa ƴeewi leyɗele ɓurde hedde caggal e banggue dañalde so yimɓe gummima hen ni hen saha jata banggue dow leyɗele safalɓe ɗe joni ɓe batti yaade ron won ummotoɓe ɗo Sénégal joni yiya jaaha wayno walla Mauritanie hogol paya Tanzanie warani hay Afrique jaltani ni Afrique jaaha saabu won dañto toon e banggue dañal kalis e jobdi ngala ɗum ga sa wanna ɗo hande fetta e championnat Sénégal yoɓe lewru fujunaji nogas saluji sappo jaha paya Maroc walla Tunisie million ngaji ɗi walla tati joɓat ɗum noon hewɓe hen janggo aduna men ƴewat haala ham banggue Europe o hen saha ñade yiya neɗɗo yaha e leyɗele ganduɗa no hawni seeɗa yiyama ɗo yimɓe jaaha Moldavie en ɓe jaaha Indonésie en hay goto anda kamɓe yoɓe jatan sa yewtiɗe sukaɓe joni fettoɓe ɓe football walla wara basket wawi kala ko woni sport mo wawi wonde foof sa haal kala mo jewtida hen cuhole tohsel baɗo o wiyanma ha waɗi tan hono fewnitoroy ga yiiɗi ha yaade caggal leydi oɗon bone wonɓe ɓe waɗoɓe fuɗko kongal sukaɓe so ƴetti laana gummima Afrique ne gara Europe ɓe ganduɗa pettani bal ko aɗande pulaar wiyata ko yo Allah hut basal kam neɗɗo yiɗa ɗum woni gonga wona fettoɓe non Afrique ko haala Afrique on ɓe kañum honji tan hoto deja gofon yiɗi liggey mo liggo wuura hen ñande fof yontere fof koko arta hol peeje ƴettireɗe kono mbiɗa sikki tan mbiɗa yiɗi kadi kaalen goɗɗum woni haala darde rewɓe ɓe e banggue fukkukoyngel ngel saabu waktu o koko ɗeɗɗi min emin jogui kadi goɗɗo mamin jiiɗi hokkude o haala darde e gueɗal rewɓe ɓe e potite mawɗe ene juɓɓine e banggue fukkukoyngel hay sinno ko rewɓe puɗɗi dillude o yani so yerodirama e worɓe kono ene wayno eɓe jogui darde e gueɗal manggal ɓe keeɗani caggal to Mauritanie gollidiɗo men Amadou Sow yewtiti e biyeteɗo Bongo Sow hoorejo club FC yellitare keɗoɗen mo gartan bietemi ko Bongo Mamadou Sow komi présidente ASC ƴellitare FSD équipe o créa ko 2022 mais alhamdulillah guilo créa amin progressé hen no fewi amin jaara hen yesso football féminin wona hunde werde kono kam amin mbadda hen ren nde tawno gonen koye pays 100% islamique so wiyama debbo e ballon tan ko heewi ma haala hen ren kono alhamdulillah côté paraji ɗi kam en dañi confiance mumen saabu mbawini hay hokkude ɓe ni ɓe mbatta wadde des déplacement ɓe jalta e nder matchot ɓe jaaha ɓe garta e holko addunma sosde to ko ɗo kippu rewɓe addan kam sosde ɗum ko min gardimi ko fedde wiyetede femmes solidaire pour le développement rewɓe daddidiɓe gam ɓamtare nde ɗon fedde noon ne waɗi hen rewɓe mawɓe ne waɗi rewɓe sukaɓe noon ko hen miijo addan kam pourquoi pas min mbaɗa équipe féminin beele man mbawa wallede on toon banggue ɓuuri hen waɗi ko janggoɓe heddiɓe paari min goni
e liggiyaji goɗɗi no coiffure en ko wayno couture en e holno guuritono ko fate fuko koyɗo ɗo ha tengte to ko rewɓe kadi ɓe gandi renndo ngo won yira ɗum weɓani surtout début o nde min créé ɗum nde min nani hen ko heewi wiye wonde bal wona ko rewɓe wona lawol kono alhamdulillah surtout paraji sukaɓe rewɓe ɓen kañum guiɗi amen wallude totti amen confiance mbi wonde kañumen kadi daari en mbaɗa ceedantagal mumen ko sukaɓe men ɓe batti wadde bal ko wonko centre e mumen banggue ɓeydade nde tawno so gummima école so poftima galle garat entraînement so gummima entraînement gartat ko galle e hol caɗele keɓɗon hen ko fati ha jombi fuko koyɗe rewɓe ne waɗi caɗele surtout ko football rewɓe no mbirumami ni ene waɗi hen ɗo ɓe jaltata e beddaji ɓe tooñe e mbiya wonde koɓe garçon manqueji e kadi ne waɗi manque de sécurité surtout wayno stade ni somin jeehi joni wayno joueji ni mamin jooɗo ha match gasa saaha ni amin piira pour yidde fadde kam ha ko hulɓini ko aɗani match so waɗi tan saaha wonko somdoro heede ten taw wona arɓe tan yeɓde ko arɓe ko waɗan boniɓe en des fois ne waɗa des agressions et tout ça mais kam min mbawa kam wondude e mabɓe min accompagne ɓe ha goto hen fof hota galle mumen saaha stafa mo eɓe duusa sukaɓe rewɓe mum law ɗum ha galle mumen ɓe gartata galle kadi min wiide quoi hol jiiɗa fuko koyɗe rewɓe ɗo e leydi Mauritanie futko koyɗe rewɓe leydi Mauritanie mawɗum nana avancé de ɗo ɗo gonɗen ni gonɗen koye championnat wafu ko Mauritanie organise ɗum nana jour hayso woni ni équipe o machallah premier match mabɓe ɓe perdi kono eɗen ɗamini kadi maɓe rattrape inchallah e hoko woni pandale ma ko yewti ha joni équipe ƴellitare fandaram e ƴellitare ko duusodirde sukaɓe nde tawno ɓe ganduɗa guuri ko football e nder ƴiƴam mumen te mbeɗe ɗamini kadi inchallah ma wone mabɓe kadi ɓurɗoyɓe hen rek ma dañi hen par ce que woni ni fuɗɗiɓe sélectionnéde équipe nationale ɗi 17 mboɗo waɗi yakare kadi maɓe jaaha ɓe jalta hen leydi ni sababu football o jarama eyo on woni bongo so hoorejo fedde FC yellitare o yettama Amadou Sow kadi yettama sa yi noon mi acci tan keɗo ɗon saabu ko haalata ko ene waɗi fayida o arti e caɗele caɗele banggue fuko koyngel rewɓe o haali kadi darne mabɓe kamɓe no wayi foof holko waɗimo darnude fedde nde club o mi anda so tawi mon keɓ rippude hen seeɗe tan wadde haalde yiyande moɗon onon e fuko koyngel rewɓe yorono yawre mbiɗa sikki mi nanima aɗa haala no pour min aɓene lawol moƴƴol yoɓe continue oto ɓe daro par ce que ko yiya ko ɗe dumunaji franchement ne moƴƴi ne moƴƴi yoro an holno jiiruɗa fuko koyngel rewɓe ɓe ne yaari won leyɗele keetti dow janore ha gurtoy hen seeɗa hoyno Sénégal en Nigéria en Cameroun en Côte d'Ivoire en Zambie en hande jeehi ha way Maroc en keptiɗum eɗe jeehayno jeehay coupe du monde co way noon sa yi Mauritanie en joni futti kono ɓena gara ɓene lawol mbeɗa sikki tan wadde ɓe encouragé ɓe continue weeɓani no feewi no heewi tampere kono sa tinnima tan ma ñalawma ar moƴƴoya inchallah Dieynaba kono noon ɗo mbirno no yaare saabu sa ƴeewi nden so football rewɓe ne haale e Afrique ɓurɗa wade ko Nigéria Afrique du Sud Maroc kono joni leyɗele goɗɗe nana gara wadde hundane min cikkumi football Afrique foof nana yaare saabu sa ƴeewi hayto banggue goɗɗi guila ko wayno test IRM gueɗe goɗɗe foof baɗade hen wadde nana yaara yesso guila to rewɓe to banggueji ɗi foof eyo mi anda noon so tawi kadi mami heptu wadde tour de table pour wiite on holko ɓuuron teskade nde yontere gasi ha laawi so wiide tan e ko yoyti e banggue coupe CAF ko RS Berkane ƴetti jeenari ndi e yeeso Simba Sport e banggue Ligue des Champions Afrique kam Mamelodi Sundowns e Pyramide FC ɓe mbaɗi kawdiral mabɓe jahol gartol ko ñande goo lewru faanu ndu ɗum noon koɓe teldunoɓe gogo tedduɓe ko ɗum woni yewtere min dokki on aadi haalet aroe on jarama sanne